Salamu aleykum, bandiraɓe hettiyankoɓe, yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV. Bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon. Weltare min dañte kala saaha huccidde e mon, noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hande. Ko yiɗon yo Allah waɗan en jaam. Goto fof salminama inde, ko noon manama e jettode. Serenɓe men jettake e laal gotol. Calminama, juura, berta, ƴuude, ñaaga, duwaw, yuppo e Sénégal e aduna o fof. Oɗo mboro sahu hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen, Sénégal e aduna o fof. Hettiyankoɓe, yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV. Ene jeeya ko ɓuri tengtude hande oɗo subaka hande, ene wawi wiyede, yette jayndeli fof garti hen hande. Waɗi duuɓi 20 ko batolo Jola tan naati, walla mbiyen tan, yuwi kan ɗon laana noon hande ne mawnine nder leydi meɗen, Sénégal. Kono noon, koye tan, tristesse e ko ganduɗa kañum woni ɓerɗe kecciɗɗe, ko ɗon tigi waɗi mawninirte. Kono kadi, gotka haalama e nder journaux ji, woni konngudi, Mimi Touré. Ɗum ɗon ne nane nder jayndel ɗi, saabu o wi o holli caggal laamu, kono noon poste makko o ummotako hen, ko joni joni wonata so Allahu lamɗo jaami. Noon tigi hettiyankoɓe, yeɓiyankoɓe, gudditirten roɓɓindu jayndeli meɗen ko jaynde Ngendire Le Soleil. Jaynde Ngendire Le Soleil noon ari tan wiide koye ɓerde musde, tigi, ɗum kay, mawninte, saabu dañi duuɓi 20 ndene joni ko batolo Jola yuwi, ka ɗo laana noon. Gila nden ha joni wonko ganduɗa ete laamu waɗi ɗum, faadude, victime aji, mana ɓe ganduɗa kamɓe goni jeeyanoɓe hen eɓe koreji mumen, jeeyano e oɗo musiba dañoɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Saabu mbiyete, ko wayno yete daranaɗe ɓe e waɗande ɓe wone gueɗe. Ɗum jaynde Le Soleil ari. Garen e jaynde Besbi Le Jour. Besbi Le Jour noon ari tan ha joni e kay, ka ɗo laana wiyete ke batolo Jola. Batolo Jola noon e yugol muɗum hande waɗi duuɓi 20. Ɗum ɗon noon ene wawi wiyede tan ko nden ɗon hitande, ko Maître Abdoulaye Wade, wonno ɗo. Kanko Maître Abdoulaye Wade noon nde ɗum, ɓenni, o wi tan ko goto foof yo daro, o ƴetta ko ganduɗa ko kañum fayi e banggue tan responsabilité ji muɗum, saabu ina anda koko feccano tigui oɗo ɓiɗɗo gorko kay biyeteɗo Samsidine Aidara. Kanko noon, o wi tan ko ɓe jogorno jolde koye, bateau oɗon. Ɗum konngudi mabɓe nane nder jaynde nde ɗo, jaynde Besbi Le Jour. Ha joni, ɓe gartitane bateau Le Jola e wiide ɓe ndiren noon nde oɗo jeeya dañe nder leydi meɗen. Hewɓe, walla mbiyen daranoma gam wiyede tan ko wayno surcharge e ko way noon, ma woppite, kono noon, ƴewtidama ko way noon nane nder leydi ndi duumi ha joni. Garen e jaynde Quotidien, Le Quotidien, ɓe garti e naufrage oɗon woni bateau o juuɗo. Ɗum noon ɓe mbi, hewɓe cuuti hen konngudi mumen, tawi caggal nde dañi duuɓi 20. Ɓe mbi kay, goɗɗo mo ganduɗa oɗo saaha e kabaruji muɗum waɗama e nder jaynde ndi, woni, Soro Diop. Kanko wasi, fittandu makko koye accident tigui. Ɗum noon, dendagal, sattoɓe kabaruji fo ina nelde, duwaw ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Ina nelde duwaw, Pindi TV ina nelda duwaw oɗo mo ganduɗa kanko woni, Alassane Samba Diop, woni, confrère meɗen e dandam rewde dande Kawa Abou Diop ɗo e Pindi TV. Amin nelda ɓe duwaw, amin nelda dendagal koreji, dendagal ɓiɗɓe, dendagal miñiraɓe, mawniraɓe, waniraɓe rewɓe fo ina nelde duwaw e nde ɗo, ɗum ko ganduɗa kañum woni ngakkere, tigui, walla mbiyen sunnare yande, dow meɗen enen foof. Oɗo, Soro Diop, basɗo fittandu muɗum wonno daraniɗo, ko ganduɗa kañum woni banggal journalisme, daraniɗo ɗum e banggal, teddugal muɗum, kono kadi, tottude ɗum, gandal ganduɗa yete ana, namdino ɗum. Kanko oɗo biyeteɗo Soro Diop, yo Allah yurmo yafomo. Hettiyankoɓe noon tigui jokkirten e ko faye, banggal naufrage oɗo ha joni tan. Goɗɗum ko ganduɗa kay ne wawi wiyede ko naufrage walla ɗi laana yuka, woni konnguɗi Mimi Touré. Garen e jaynde Les Échos. Jaynde Les Échos, kañum arti tan wiide ngel ɗo cukalel kay dañgel duuɓi 6 tan, kanko ko, ceerno makko, fimo waɗimo torture ha gayni uddimo e suudu ngel ɗo cukalel noon. Ɓe mbi, ko ɗi konnguɗi suuti e yeeso police, saabu o wi ko, kanko kay yette o fiyeteno, kono kadi, so wirtima fiyede nde amo soketeno gam tan beele o wawa, nannude Qur'ana e nder hakkille makko, o waɗa ɗum mémorisé, kono omo jogii caɗeele, te ɗum ɗon haɗaani mo fiye ñande fof. Ɓe mbi kay, duuɓi 20 ko tan laana ka ɗo yuwi, haa jooni noon mette ne hedde nder ɓerɗe yimɓe ɓe. Ɗum woni ko tan jaaynde nde arti e ɓe woɗɓe adduɓe témoignage uji mumen ko nguurno e oɗon sahaa, sabu ina annda, sahaa fof so oɗo kay anniversaire ari, ko noon tigi mawninirte nder leydi meɗen. Ngaren e jaaynde Enquête. Jaaynde Enquête ari tan koye konnguɗi Mimi Touré. Ɓe mbi Mimi Touré kay ɗo jooni holliti hoore muɗum, sabu wi ko holli caggal landa mo APR, kono noon troisième mandat mo gardiɗo leydi ndi, o wi ko ñet, sabu ko way noon wawa dañde. Kanko gardiɗo leydi ndi wona ɗum o haalduno e yimɓe ɓe, o wiyano mo wat troisième mandat, te kanko troisième mandat oɗon mo jeeya e salotoɓe ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Ngaren e jaaynde Sud Quotidien. Sud Quotidien nen wi tan Macky kañum holliti, Mimi Touré holliti hoore muɗum, ɗum woni konnguɗi mbaɗaɗi Sud Quotidien, sabu tan kanko kay o darima yete ngam wiide o holli caggal Benno Bokk Yakar, sabu o yiyani nafoore muɗum, te kadi ko fadanno o yiyani ɗum te to Assemblée nationale to noon o haɓɓitta hay lawol gotol, lefol o haɓɓanagol, kanko ma won mo ganduɗa yete toon to Assemblée to o heddoto, o wona e tan candidat non inscrit, ɗum woni konnguɗi makko. Ngaren e jaaynde L'Observateur, ɓe mbi tête de liste, gonnoɗo tête de liste mo Benno Bokk Yakar kay holli caggal Benno Bokk Yakar, oɗon woni Aminata Touré Mimi. Kanko noon hanki o huccittuno e sattoɓe kabaruji ɓe, goɗɗo mo kabaruji muɗum gone nder jaaynde L'Observateur woni Kalifone Sall, sabu ni anda tan kanko noon ko tuumaɗo yande e cukalel dewel o fii ɗum, ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ete ɓe mbi lawol heddotako hen caggal, sabu oɗo Kalifone Sall ko waɗi cukalel dewel ngel mbiyetengel Adja Thiaré Diaw, maɓe jaa e lawol ha koɓe dañi foof ɓe ƴefta. Ha joni tan keddotoɗen e nder jaaynde L'Observateur. Ha joni gardiɗo leydi ndi wi kañum kay haare muɗum oɗo saaha ko wadde feere ha cogguli ɗi usto. Ɗum noon ngaren e jaaynde Le Quotidien. Le Quotidien noon ari tan koye konnguɗi Mimi Touré, wiide Aminata Touré kay ɗo joni nana tottira carte uji goɗɗi. Ɓe mbi noon rewɓe ɓe ganda ko kamɓe goni e Benno, ɓe darima, woni hen dariɓe gam nangande koyngal Mimi Touré. Ha joni tan ɓe mbi Abdoulaye Baldé e parti muɗum kay, rewɓe parti makko darima tan gam ɓeydide darde mumen e wiide mo tan yo ummo e Benno Bokk Yakar, sabu yete darde makko toon kamɓe ɓe jiyani ɗum, wadde noon ɓe goppata hay lawol gotol leader maɓɓe ena famɗine. Ngaren e jaaynde Stade Coftal Ɓalli uddata damal e oɗo subaka, ngaren e baroɗe meɗen waɗannoɓe match walla tan fettannoɓe, ɗum noon ko ñande aljuma, ñande samedi nde wonno, ɗum noon ko kamɓe tan pi moɓe équipe moɓe kawranno o, ɗum noon dariɗo kañum wi tan ɗo joni lawol ɓe gonigol ne moƴƴi, woni entraîneur moɓɓe Aliou Cissé suti konnguɗi muɗum, goɗɗo kadi cuutude konnguɗi muɗum kay e nder jaaynde Stade. Ha joni tan kañum woni waɓe no sukaɓe wonɓe hen ɓe, Sadio Mané e waɓe noon kamɓe fof noon ɓe darima gam wiide confiance nane e maɓɓe, te ɗum ɗon kay kamɓe aɓe gandi laabi ɗi ɓe ndewata gam so ɓe jeehi ɓe mbawa dañde ko ɓe jiiɗi ko. Hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV, ko noon ndeweten udditen hello wongo, saabu jaaynde Stade Coftal Ɓalli uddi ko ɓurno tengtude e jaayndeele ɗi. Noon tigi, hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hello wongo, en garat tan e gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa hande kañum jaayndeele ɗi ɓuuri finirde, goho woni ko faye banggal batol Joola, saabu ne anda nde yuwe joni dañi duuɓi 20, woni no noon ko muusi e ɓerde Sénégalais ji, te ha joni kiɗon muuseki nani heddi ɗo e nder leydi meɗen, nani hedde ɓerɗe ɗe, nani hedde koye ɗe, saabu hande duuɓi 20 cukalel jibinanogel hen fo hande dañi duuɓi 20, 20 timmi reseede, so tawi ko debbo, kono kadi kala mo ngannduɗaa yete hannde wonino mo jignaaɗo mum waasi heen fittaandu muɗum walla mo sukaaɓe mum waasi heen fittaandu muɗum. Kala nde oɗo ñalawma ari, ɓeydoto ko hesɗude e ɓernde muɗum, sabu ko accident muusɗo, ko ngannduɗaa sunnaare muusnde yannonde e dow Sénégal. Te haa jooni mette ɗe ene kedde nder ɓerɗe ɗe. Ko wayno noon nde daññooɗo wiyanooma yo ruttite caggal, ko faye banngal yete, ko faye yimɓe ɓe ɓittondirde e otooji ɗi, ƴettude ko ɓuri ko oto o foti dañde ko e ko way noon surcharge wiyanooma ma haɗe e nder leydi ndi. Kono noon ƴeewtindanooma juutaani, sabu nde yimɓe njejjiti seeɗa tan, njehi heen lebbi ɗiɗi, lebbi tati tan. Après, yimɓe ko ruttitiiɓe e ko ngonnoo ko. Woni otooji ruttaade e waɗde surcharge, otooji keewa tef e ko way noon, te haa jooni ene jokki addude jeeyaaji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Bannge goɗɗo o woni ko faye Aminata Touré, Mimi Touré, kanko ko huccide saktooɓe kabaruuji ngam hollitde ɓe tan. O holli caggal Benno Bokk Yaakaar, ay, ɗo nde hade journaux ji gasane, o biyeteeɗo Abdoulaye Baldé, kanko ne rewɓe wonduɓe e makko, kamɓe ne nana mbiya mo yo hollu caggal Benno Bokk Yaakaar. Ɗum ɗon fof noon addi ɗum ko bone poste uji ɗi ngannduɗaa yete hannde yiyaama, gouvernement keso o darnaama, kala mo neɗɗo muɗum nannaaka heen daro wooda ko holli, kala mo ngannduɗaa yete nannaaka heen kañum ne daro wiya mbeɗe fonnoo wonde nder. Ko woni fof noon e aduna, woodat adiiɓe tan, wooda rewɓe caggal. Sabu limoore fof ko goo fuɗɗotoo, ɗiɗi rewa heen, tati, nayi, joyi, haa ɗo foti haaɗde. So neɗɗo fof wii maa mi jeya walla maa mi naatay ɗum ɗo walla maa mi wona heen, hannde so tawii arsugo ma alaa heen wonataa. Te kadi so tawii neɗɗo e aduna ka jeyaaka fof a daroto mbiyaa ɗum ɗo moƴƴaani. Hay so tawii ko heen ñaamannoɗaa hannde, bool fawe, ngona e lahal ngal, aɗa ñaama, aɗa ñaama, aɗa ñaama haa junngo ma nannge, ficce, mbiyaa ko woni heen ko welaani walla ko woni heen ko moƴƴaani, te ko heen ngonnoɗaa, ɗum ɗoon hannde foti gasde e nder leydi ndi. Yimɓe ɓe ko kollitta sukaaɓe ɓe wona habitude, wona ko ngannduɗaa ete ko attitude uji moƴƴi, walla ko ɓe jannginta sukaaɓe ɓe wona e laawol moƴƴol. Sabu neɗɗo so a woni huunde a natti heen yiide hoore ma, woppu ɗum, ngona e goɗɗum. Kono hannde so ƴeewtinaama mbaɗo no Mimi Touré, hannde nde o ittanoo e poste makko premier ministre, ko wayi ni hay so tawii wonaa darnde nde o darinoo hannde nde, ko wayi ni o darinoo omo haala. Hannde mbaɗo no Mimi Touré, so tawii tottaaka wonde présidente mo Assemblée nationale walla nannaaka e gouvernement, saabiima o dari o wii ko haalduno e gardiiɗo leydi waɗaani ɗum, wadde o hollat mo caggal, o arat o yaada e population o. Wadde kanko o holliti ko o yaadaano e population o, ɗum woni konnguɗi ngannduɗaa ko haali ko, ko ɗum holliti ɗum ko goo. Ɗiɗi woni yete wonnoomo heen walla tagnoomo nanngude heen ko heɓde poste. Oɗon poste o heɓaani ɗum, o holla gardiiɗo leydi ndi caggal. Hay so holli caggal, yo jooɗo o wona e geɗe hoore makko, kono wona yaltude e ñiŋde wiyde gardiiɗo leydi ndi dañata troisième mandat. Hecci hanki tan o darino omo haala konnguɗi ɗi ngannduɗaa yete ko konnguɗi peewɗi, ko e hollitde liggey gardiiɗo leydi ndi ne foti wonde ɗo. Ɗum ɗoon dañaani taw hay lebbi ɗiɗi, sabu koye élection ji législative ɗi, sabu kanko wonno tête de liste, alaa fof lati mo moomaani gardiiɗo leydi ndi. Kono hannde waasde mo totteede poste walla waasde mo waɗeede présidente Assemblée nationale, o fotaani daraade o suuta ɗiɗo konnguɗi ɗi o suuti walla darnde nde o dari. Addata tan ko yimɓe ɓe ɓurde hollude mo caggal, kono yimɓe ɓe ɓurde anndude ko holi yimɓe ngonduɗen, holi genre de personne ɗi ngannduɗaa ete ko kañum woni hannde ati ɗum ɗo ji henne, jikkuuji ɓe kollitta sukaaɓe walla jikkuuji gonɗi e maɓɓe ɗi, sabu ete yooɗaani so a woni huunde mbiya ina moƴƴi ko kañum woni ko ngannduɗaa kañum woni ɓural e ko ɓuri. mbi a tottaka poste, woɗɓe totte, mbiya ko gonnoɗa ko moƴƴani, te gardiɗo leydi ndi fotani haalde haala troisième mandat, te troisième mandat gila ɓami haalede ha joni ɓooyi. Hande gurdam ɗam muusi, Mimi Touré haalani hen. Hande courant ji chéri, Mimi Touré haalani hen. Hande ndiyameje heewi, inondation ji, Mimi Touré haalani hen, sutani konnguɗi haali. Koma wasa tottede poste nde fuɗɗo darade ina ñiŋa, jikkuji ɗi ne foti ƴewtede hande, darde nde ƴewte, yimɓe ɓe ɓuura dañde darde joom e fulla. Yo Allah waɗan en jaam e kisal, hokka en sutura. Hettiyankoɓe, yeɓiyankoɓe, ko yiɗi konnguɗi gudde sen roɓɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka altine hande tottude won adi janngo so Allahu lamɗo jaaɓi. Bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon en banggal caméra o ko Mansour Sow walla Sate wondude Ibrahima Thiombane.